بسم الله إذن جنگ زينة والجمال إذن جنگ زينة والجمال خاتمة ويتم مودة دفترنة في أقد الاتفاق كفيم ده كورال بين أبي محمد حقون أبي محمد وأم البنين أم البنين كوبي فامون ديري تومود أبو محمد فامون ديري أم البنين وتعالي لأقد خير زواج لم يزق دامه السعداء قبل بريود لم يزق قبل دامه السعداء قد جعلنا الوفاء فيه شعارا يوم كان الإعراب ثم البناء وتوالت من بيننا حركات ظاهرات وبعضهن خفاء وجزمنا فالعقد فيه ارتفاع عن أمور والنصب فيه عناء وخفضنا وما لنا أي كسر وسكننا في الضم وهو العلاء وانعدفنا فبان منا اتساق ونعتنا في الحب حاء وباء مثلها يفتح النسيهة للناس كرأي ودونه آراء donc winda joni windano ko le 10 9 mois 2010 ko winda joni duuɓi sappo e tati ndeɗo yimre ko windano duuɓi sappo e tati joni o wi khatimatun ko timmode fi agdi e fimde al ittifaqi kawrangal bayna abi muhammadin wa ummil banina koɓe pamodire dow muɗum had dewgal ngal wadde koɓe pamodire dow mum ko jajaho o famodire joom suudu muɗum ko had dewgal ngal wadde ko pamodire dow mum ko wa ta'ala o wi argay li agdi piɓen khayra zawajin ko ɓurno moƴƴude e dewgal ar piɓen ko ɓuur moƴƴude e dewgal lam yazuk meeɗani qaɗɗu meeɗa meɗde qablu ko adi ɗamahu dakamɓe mun assuada o yimɓe malaɓe ar mbaɗen ɗo dewgal ngal hono mum meeɗa ko waɗede fof ko punti hay hunde hay hunde waɗanani asba hay hunde waɗanani asba fof ko punti so waɗi ho tan mi an mi windanima jiina wal jamal an mi waɗani sana yimre hay ko Allah bonni wa taala o wi argay le agdi khayri zawajin kumen ko ɓurno moƴƴude dewgal lam yazuk meeɗa medde qablu ko adi ɗamahu dakamɓe mun assuada o malaɓe meeɗa medde hono ngal ɗo dewgal qad jaalna en mbaɗi alwafa humnugol aadi fihi e dewgal ngal shi'aran ko kañum woni mande en mbaɗi humnugol aadi eyyi goto fof ngo fodani goɗɗo o yawma kana al i'rabu nde i'rabu wanno summa al bina'u refti mango waɗi i'rabu wal bina'u ittifaqu o yahata ko e nahwu jogori haalde ko fof ko nahwu sa janggani nahwu a famata nde i'rabu wanno summa bina'u waɗi i'rabu e bina'u ko nahwu ma wana mangu i'rabu e bina'u i'rabu ko laɓɓinde dewgal ma debbo namne saɗa yiɗi ma walla yiɗa caggal muɗum bina'u mango waɗi woni naddigo woni dambortu wata walati reggodiri min baynina hakkude meɗen harakatun dille zahiratun goɗɗe hen ene peeñi o baduhunna yoga hen khafa'un ene cuuɗi dille jawti hakkude men goɗɗe ene cuuɗi goɗɗe ɗe ene peeñi wata walati reggodiri min baynina hakkude meɗen harakatun dille zahiratun goɗɗe ɗe ene peeñi o baduhunna yoga hen majje khafa'un ene cuuɗi wa jazamna mbaɗɗen jasmu fal agdu jazamna firti ko pellitiɗen fal agdu kumal ngal fihi ene muɗum irtifa'un ɓurnade an umurin gueɗe kewɗe so dewgal ne humema ɓurnuɗen gueɗe kewɗe wan nasbu o fihi ene muɗum ana un tampere nasbu firtata ko foccade ne ene waɗi tampere wa jazamna en pelliti fal agdu kumal ngal fihi ene muɗum irtifa'un huncade an umurin ga keɗe en ɗurnoto gueɗe kewɗe ɗe kumal waɗa wan nasbu o fihi ene muɗum ana un tampere so mbiyen pocco en tampat wa khafanna mbaɗɗen khafdu wa malana ayu kasirin en ngala kasra wa khafanna firtigo lesɗuɗen wa malana ayu kasirin en ngala kasra ala e dewgal meɗen he wa sakanna koɗɗen fi dammi e damma firta ko takkodirde wa huwa al alau kañum woni towal wana aɗafna mbaɗɗen aɗufu kadi waɗe dewgal jurmodirɗen fa bana feeñi minna e meɗen ittisagun ko wiyete ittisagu woni coggodiral wana atna woyi meɗen sifi meɗen fil hubbi e gilɗi ha un hayi wo bawun e baw sa jangani nawa famata hen hay hunde mislu ha kono ɗum ɗo yeftawun nasiyata uddita laaɓnderu linnasi wonande yimɓe kara ina ene wayno feere wa dunahu ene gaga muɗum ara un feereji goɗɗi ngol ɗo jimol ko jimol joom yimre mbinen o yimata ko hono yimre amre ibn hillizat al yashkuri hono yimre mun nde o yimata on no timminiri yimre mun ndi o addi jimol ngol ene nande ngol ɗon on wi ko misluha mi yejjiti fof no wino misluha yaftawun misluha mi yejjiti fof no wino kanko amre ibn hillizat al yashkuri e kaaɗi ɗon misluha hono ɗum ɗon yeftaw ene uddita nasiyata laaɓnderu linnasi wonande yimɓe deftere nde ko laaɓande yimɓe reedu
كراين أنا وين فيري ودونه أنا جاجا مودم آراء فيري جوجي رأي قد فو يعد خاتمة وتيمون في عقد الاتفاق في مدهاجون كورال بين أبي محمد هكون أبي محمد وأم البنين أم البنين وتعالي وتعالي أرلي عقد بيمن خير الزواج كبرنا مجد دوغال لم يزق ميدان قبل كأدي دامه دكم من السؤداء ملابي قد جعلنا بدي الوفاء هم نقول آدي فيه دوغال شعارا كمادي يوم كان الإعراب لا تنه كن ميدان ثم البناء الافتماغ وتوالت رقندري من بيننا كن ميدان حركات دلريجي ظاهرة قد بيندي وبعضهن يوغهن خفاء أنا شودي وجزمنا بدن جزم بلتن فالأقد كمال فيه أنا يمون ارتفاع بامتاد عن أمور غا يوغا كيود غا كل كيود والنسب فوتشاد فيه أنا ونودي تامبر وخفضنا بدن خفض لسدن وما لنا أي كسر إنغلا كسر وسكننا قدن في الضمة وهو الألاو كنيمون توال وانا أفنا جرم جردن أونيو جردن فبان منا تساق فيني ميدن تشوغو جيرال وني فامو جرد وانا أتنا sifi meɗen fil hubbi woyi meɗen fil hubbi e gilli ha uno bawun ha e bayi misluha hono ɗum ɗo yaftahun nasiyata ene uddita lamdiru linnasi wonande yimɓe karayin ene wayno feere wa dunahu ene gaga muɗum ara on feereji ha kewi wa sallllahu wasallam wa baraka ala sayidina mouhamadin wa alihi sahaba ajmain kala kuñiɗo nde kayre fof ene hokke ujunnaji joyyi gila fuɗɗo to ha to nde wattito ene hokke ujunnaji joyyi aɗotoɗo huñede o hokke ujunnaji joyyi dewowo hen o hokke ujunnaji ɗiɗi troisiéme o hokke ujunere inchallahu taala